Linda. Basiru. Linda. Basiru. Linda. Linda. Retour de Bachir et Linda. Ɗon anndi hari mo acci testament. Testament? Hari mo acci testament. Kon woni testament? On anndaa kon testament? Mi anndaa dey taw. Awa hari mo acci testament. Ko woni testament? Goɗɗo avant mo mayde, ado mo mayde, mo accay maande. Jooni nde maande, ko nden mi yehi mi humpiti fii mun ton. Awa. Ɓa sinaa mi fay mo jogii, ɓe jogii ɓiɗɗo wi'eteeɗo Linda no. Awa ko on hendoto piiji ɗi. Hento honɗum ni? Hendoto on testament ɗon. Jooni kala annduɗon biyeeji ko mo acci ga ko winndaa ton kon, fof ko ɓiɗɗo makko on Linda hendoto. Haray ko teddungal e mum. Acci hakke dey. Maanaam ɗin on ko honno ko testament ko ɗon no nden maande dal e pular. Nde o acci, kala ko haray ko o acci e jawle. Kala ko mo acci ko aduna ɗo woni jawdi, woni cuuɗi, walla kala ko woni ko mo acci ɓatte ko leydi ɗo, ko ɓiɗɗo makko on jeyi Linda. Ko ɗum winndi ko kaydiire to. Ɗum ko kota winndunoo ɗum no ado mayde, kaa ko tribunal? Ko koto mo acci ɗum ɗo. Retour de Bachir et Linda. Eh, Zil, ari. Ari. Addu e jullere joɗɗa e maɗa hoore an, ka darɗo hoore an. Depuis yaltuɗa ka suudu wiɗa darde ka place ga. Ɗum to rewɗa mi attike maga. On ko goreejo ma on Basir. Bimbi mi yii no programme o woniri hakkunde mon, o wippiti o yalti. Kanko mi jokkutuno ndaargol si mi yema. Heureusement le, mi yehi mi tawi, mi mo ko sera geeci to kam. Basir ko goreejo ma ka ko goreejo am? Goreejo ma. Ko koɗo ma ka ko koɗo am? Ko koɗo ma. An ko honɗum woni hakkunde men enen ɗiɗo? Ko golle. Ok, jooni en gollidi, a gollanii lan haa tawi, jooni a naata e vie privée ji anin kadi? Ok, ndo wawa ma jaɓande waɗon? Non, a wawata lan jaɓande, parce que mi ronka. Ɗani ko no mi faala? Ko ya kippu golle ko addu ma ɗo ko. Si a gollay. Si tawi golle ɗen intéressant ma nde kadi, vida ma mi adda goɗɗo go gollowo. A wawata naatde vie privée ji anin. Ta meelo e mum. Voilà. Ɗum mi mari ko mi wowlama. Fos a ala ko wowlana lan. Ala problème. Ala mi nanta ɗum ɗum. Mo woncita ɗo, loota ɗo, mi yalta e woni. Ala problème. Ɓe ko wonata koye nafidir. On programme on, so Allah jaɓi, mi tarto fii makko, hamo laato. Inchallah. Mi foti on ɗum ɗo, nani? Min de la hoɗori on ɗo, nani? Goto, nani? Jarama. Merci. Ok. Mi yuro ɓe ngol. Ok, jarama. Bachir et Linda. Surika babe ngam min ko sonja on yiddi lanto arde ka leydi ɗo jaka sonja on ɓurɗu. Mi anda on no kando min ɗo mi jerdata si tawi koyo mi jawɗu ɗo ma koyo mi jolɗu. Fankuyo giɗo am ko fima mi angoto. Mi fanki, mi fankoyi, min mi fanki, mi wullata, mi fanki, chéri yo, mi fanki, giɗo am. Ko fima yangatam, ko fima mi mijoto, ko fima mi hoydata, yo giɗo am. Kono mari tawɗa restaurant an o. On aurait du temps. En fait, to c'est bien. Ko ɗo tun mi ñaamata. Eyi, no weli. Min kadi, min sifa o restaurant ɗo no nandita e restaurant ji goo wonde Europe quoi. Aïcha bébé, ka wela? Machallah, no weli moƴƴa noon. No weli de. Oɗo ko weldiijo an ni, ko Aïcha Bébé. Ko min noon présenté te. Aïcha, ça va? Ça va bien. No weli de. Ça va, alhamdulillah. Oɗo ko goreejo am Bachir. Ok. Ko Europe o iwri. Mo ari ɗo. Na laato. Jam. Jam. No weli de ɗum? Ah, ça va, alhamdulillah. Honto wonɗa ɗo? Min ko Grand Yoff woni. Ɗum gollata? Non, pour l'instant, mi fuɗɗaaki taw gollugol, mi jannde taw woni. Ok. Non, yo Allah moƴƴin nani. Amin, amin. Ça va aller. Min ko Europe mi iwi. Mi ari ga quoi, en fait. Ok. Sinon, ɓen taw fof no e jam. E wayrindiri, a wayri arde, min mi alaa yaltude. Ɓayno ko min tun arta, ngarata. Ko noon woniri, kono anndi ko ɓernde woni fii tagaaɗo. A yii de ko ɗum. Wallahi, kono kay. Linda, acci mi lanndo ma goɗɗum. An a jombaaka haa jooni? Min miɗo waawi jombeede, ala anndaali. Ko ɗum waɗi on question? Ko ɗum waɗi lanndanol alan si tawi mi jombaaka? Ko ɓay miɗo anndi neeɓi a jombaaka. Non, ko noon Allah muuyiri. Anndi tagaaɗo kay, ɓeyni fodoore taw binndi yoori. Ñande Allah ari, o aray ari. On ti hawja. Piiji ɗin no e juuɗe Allah. Goonga. Moodi on tigi woni araali taw. Ko ɗum waɗi. Kono miɗo anndi an haray ko Basiru abbiɗaa ka. Eh, Allah annditoto ɗum. Ko mbo woni anndaa ɗum. Ko ɗum mi annduno, ko wasi mi haali. Ko on mi habbi. Si Allah jaɓi, miɗo ɓuri tanƴinaade le. Ko laawol ngol miɗo anndi woni feewanaali mo. Ñande feewani mo o, o ɗaɓɓitay lan. A faami? Parce que miɗo anndi Basiru ko baaben an naɓi mo. Ko neeɓi o, o annditay fii an. Ko ɗum waɗi ko kanko mi habbi. Ka an kadi a nelay an? Linda, haala ɗum kaɗaali ko min tun arta nga yarata. Non, non, anndi ko fii on ɗum waɗi miɗo min, ni ɓayna mi few. Miɗo yiite no huɓɓeede an ka nder suudu ɗo. Allahu akbar, sila marno fe. Ko hombo woni huɓɓude yiite hoore ma? Tanti, on jaaraama. Eh, woni ya ɓuuɓa. Ko hombo woni huɓɓude ɗo yiite hoore ma? Ah, onon tanti. Ko hombo woni wa damari ko huɓɓa yiite hoore ma ɗo? On nana. Ko an woni huɓɓude hoore ma yiite. Ko an hukki hoore ma yiite. Fii honɗum waɗi a jaɓaali jombeede? Hannde a nawyi. Ko enen woni goreegoy. Yahi suka on no fotta noon. Hara no hannde ɗa mari wano makko walla ɓuri makko. Ko an woni hukkude yiite ma. Sa jaɓuno jombeede noon hara no naka fewnɗaa ɗo fewndiɗaa. A jooɗike haa alam ni wonde nayejo hannde mo ndaaru hoore ma tawi puri no heewi to gande hoore ma. Ina jooɗi habbi maayɗo e ndiyam. Ene an ko honɗum addu ma ɗo? Ko honɗum addu ma ɗo wiimi? Hino lummina wuyɓe ɗe ɗo ko tefa ɗum rimtita wujja. Ko onon woni jombata jombataake ne? Hi? Ko onon woni jombataake accita jombeteeɓe jombe? Ko an woni naatude e noppi makko ka? Hi? He, daara nga. Ko an woni naatude e noppi makko ka? Eh, ko ɗum naatude e noppi makko? Ko honɗum joɗɗi ma ɗo? Memuti ka yaasi. Ono jeejude la. Memuti ka yaasi wiimani. Linda, mi yeena. Yo tonkano ma. Hara a rewtaali ɗo. Si teppere ma tippiti ɗo, mi ukkoto e mon wondi ɗo kada. Hara mi yitaali sifa ɗum ɗo, ɗo nan. Ɗo ko min jombaaɗo, na an jombaaɗo. A faami ɗum? Si ɗa faala yiite nge, nge wayi hoore ma, nge huɓɓoɗa e hoore ma nge, wakkilo jombeɗa. Sa jaɓi jombeede, ko fof moƴƴay. Kono fanniŋiɗa ɗo, wata habbo no moƴƴan ma. Retour de Bachir et Linda. Ko nena ñaadi wu, ko baba ñaadi wo. Ɓe wawata wiwde ɓe senda e Linda. Nena ñaadi wo, ko baba ñaadi wo. Wawata wiwde ɓe senda e Bachir. Ko Linda ɓurani mi. Bachir welata mi. Ko Linda welata mi. Walle la yandi. Nena nene yo ɗon senda ni Linda. Baba mbora. Kon, kon, kon. Oui, eh, jam marama. Hannde noon, na welti. Na welti hannde, ana anndi addu min ko. He kan. Mi anndi ko honto boobo an on woni. Waa! Mi anndi ko honto boobo an on woni. Mi anndi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi anndi, mi nani innde makko. Mo Dakar. Dakar? Mo Dakar, Sénégal. Ah, mo Sénégal, nani? Awa, alhamdulillahi rabbil alamin. Kono ɗo jooni, ko mi faala ko yawgol Conakry taw. Mi yaha mi humpito, mi annda ko honto. Ɓay Sénégal no ɗuuɗi. Dakar no ɗuuɗi, no yaaji. Hara mi annday ko e quartier hombo o woni. Yahen kan. Mi yaana mo, mi adda mo. Yahen kan. Koyngal ma koyngal lan, enen ɗiɗo e seedata. Paasi ɗin ko honto, honto ɗi ñaama. Jooni woni kono mi faala. Min nana mi accete ɗo min. Mi accataama ɗo. Kono a accay tawo. Mi yaha Conakry. Mi ƴetta renseignement. Hara mi anndi, e habbo haa mi gayna. Hara mi anndi ko honto o woni. Iɗa faamde? Daro ɗo, hara mi anndi ko honto o woni e nder Dakar. Sina ɗum paasi ɗin ɗuuɗe. Ɗon noon mi nelana ma. Tawa lan Conakry. Yahen Dakar, parce que man ko ma walla lan. Mi hendo o jiwa mi artira mo fii Allah e Nulaaɗo. Na? Jammara maɗa anndi ko mi faala fii Allah e Nelaaɗo. Ko heɓuɗa ɗon paasi ma ɗin ko ɗon woni a ronkata paasi yalin. Hay si ko e ɗe otooje ɗe kulle gada gadaaje e yahay ɗon kono noon wallahi e yaada. Jento lan mi wolani. Aɗa anndi ko mi wolta ko? A sa ɗum ina yilto e Dakar o. A jooni noon, jooni yahugol Conakry, yahugol Dakar, hono ɓuran ma? Ɗa anndi a waɗa jooni haa mi egga ka suudu an. Non, mi jento ma, lan mi lanndi ma. Ɗa anndi a waɗa. Dakar on e Conakry ko honto ɓuran ma? Fof no fota nanmi. A jooni ko mi faala? Fof no fota. Ko mi faala. So mi hewti Conakry, mi nelante teppere ma teppere an Dakar. Ɓana wonde lan anndi toon. Awa, gasi. A faami, enen heɓe ɓe temo mi yewtida. Jooni en faamu. Nani? Awa, si Allah jaɓi. Ko en ɗiɗo yanta Linda. So mi maayaali, so mi maayaali. Linda hewtitay. Ko min ene bamma ko nene gooto. Ko kanko tun mi sutti ɓiɗɗo. Mi alaa yitere ɓiɗɗo. Ko kanko mi sutti. Mi accay on perda. O woya. Ɗum ɗo mi yehi. Mi yamiraali ma. A nani? Kontin defugol ma ngol. Mi fokkiti Conakry, janngo mi buusay. O, mi alaa ñaamde, janngo mi buusay. Mi alaa anndingol ma min ma. Mi alaa anndingol ma. Sista aru ɗo ya ñaamaali. Si Allah jaɓi mi, si Allah jaɓi min e Jammara. Ɓay tun Jammara ma yiɗiri lan fii Allah e Nelaaɗo. Min kadi ko o yaata o mi jokkay si maaya. Kala ko o yaata mi jokkay. Ah, si Allah jaɓi. Ko so jaɓi e so jaɓaani. Hay so jaɓaani noon ko mi jokkay. Eyo. Baba en. Non. Lan faala yo yewtu. Awa. Haray noon ko mi faala yo yewtu. Ko fii cousine am, Jan Linda. Awa. No woni mo yirde ko suudu men noon. Alaa la welde fes. Parce que nenan no sonji mo ɗo moƴƴa noon. Kala ko ɓe tawi mo ko sonkangol mo, kala ko ɓe tawi mo ko yennugol mo. Wi ko mo. Mi faala noon yo hollu nenan. Yo ɓe accu ko ɓe woni waɗde cousine am o. Anndi toon o, o alaa neene, o alaa baaba. Ɗo reeni kay baaba ngam mawɗo ne yaɓaali ko feƴƴini. On sokko ɗon tun no nanngi mo. Jooni kadi kala ko o woni, kala ko ɓe tawi mo, ɓe no yenna mo tun, no ngerma mo tun. Wanaa kadi mo o faala, o naa kadi yo wowlu fiyon ɗo, naa yo ɓe yu hay mo ndaara foto on. Est-ce que ɗum c'est normal, baaba en? Ɓay Allah waɗi ko no won ɗo, ko non duwa men fewjande. Yeete ne na yo ɓe accu ko ɓoni waɗde kon. Hannde, hannde hara ko min fewjayno. Hara ko min fewjayno. Cousine an o, Jan Linda o, wallahi hara ko min fewjayno. Ɓay Allah waɗi baaba ngam mawɗo eno acci mbuuɗi. On humpitoto no anndon on suka mo faala honto woni. Yoɓanon mo ɗo paasi o yawata o yamo o jomba mo. Parce que ko on ɗon o faala. Hey! Freni! Ko baabe makko wi ma no acci mbuuɗi. Be makko no acci ma mbuuɗi. Baabe, miɗo anndi de ɓe acci. Hiɓe acci mbuuɗi, ɓe acciri ma mbuuɗi. Awa ƴetti ka mbuuɗi ko baabe makko halfi ma ɗo yaha jonna mo. Non, non, ko goɗɗo woni o ko sonko. Mi sonkay, parce que am mi falno ya wonu, wawa no mi wayi non. Ko hay miñam ma no ɓurma hakkil. Kala baabe ko gonga mi wolani. Ko gonga mi wolani on. Ko honɗum e sonko woni ɗo? Honɗum? Jiidi ma ndi. Jiidi an ka jiidi men? Jiidi ma de. Ko honɗum waɗi? Wo ko yen ƴettu mbuuɗi ɗi baabe Linda acci, jonnen ɗi Linda o yaha leyɗe porto ɗaɓɓita gorko mo faala o. Eh, Ceerno? Ah. Ceerno kan halfina ɗin mbuuɗi? Eyyo. Eyyo. Ah, non, non, kala goɗɗo waɗa non ko sonko. He! Wona mi wowlu wowla. Ko an halfina ɗin mbuuɗi, ɗa anndi fii mbuuɗi. Menen men alaa heɓude hay ko men saggina ɗa halfina mbuuɗi. O ƴetta jonna debbo o yaha o ɗaɓɓitoya gorko mo goɗɗo o annda si wurno e si may. He, he, fempi, he, fempoɗa haa mi gayna wowlude, na en gore. Fempoɗa haa mi gayna wowlude. Ese an ɓe wattitano ma ka labtaani. Ese an ko ƴiiƴam am woni dogude e ma. Ne? Hiɗa hooli ko ƴiiƴam am woni dogude e ma? La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Ko needi hay seeɗa o alaa. O ñande goo piyay lan ɗo. Hakkunde nge tagude lan o, o ñande goo piyay lan ɗo. O inna mi haalan noon. Parce que ƴiiƴam wonna dogude hannde, wona mi woni dogude e Ceerno o. Ceerno no waawi wolde ɗo fii mbuuɗi. Mo anndi fii mbuuɗi kon to woni. O, aray. Ko kanko halfinaaɗi. Ah, ko ɗum mi yiɗo. Ah, ha habbe lan. O, non, na Ceerno mo anni. Waawata wonde. Yaray ka Basiru giɗo am, on no ɓuranimmi wonɗo wo few. Eh, Linda, ari. Mi ari, ko fii ma hakkila, ɓay hiɗa welammi. waɗanimmi jikke mi. Ko ɗum min ni waɗane lan ɗum noon ko coutume wo mi ƴetti. Eyi, wallahi. No bani Adama laaɓantako. Ndaare la yangano o ha o laato fure, tawa o yiɗana lan. Wallahi, ko ɗum no waɗi si min no waɗane lan kala ko kuti, mi ƴettay fi muɗum o. Wa, no. Ko ɗum de min, ko kuti mi wo mi ƴetti. Ne, ko ɗum furwasi ɗon hannde kadi. Min mi alaa wonko e faamude ɗe balɗe ɗo. Nafi. Kono seytinɗo. Nafi. Naam. Tagaaɗo anndanta. Kono ɗum? Ɓe wii neɗɗo moƴƴo, o yaaw seedude. Neɗɗo moƴƴo o yaaw seedude. Kono ko jam. Ko honno min mi yangato, mi yangora fii ko min jeyi, mi yangora ko fii ko menen hawti. Tawa hay ɗum o hiɗanaa lan. Koto no waawi ƴettude biyenji makko ɗi fof, o waɗa innde jiwo makko on. Mi annda na reedu wotru men iwi, men hawtu neene, men hawtu baaba. Toujours ko ɗum mi wowlanta on. Bani Adama, bani Adama, hay neene gooto ma, suuɗu mo reedu ma ndu. Hay neene gooto ma, suuɗu mo reedu ma ndu, wata hollu mo honno wonɗa foofirde. Tagaaɗo wa'i noon. Ko tagaaɗo wa'i noon. Cippine ɓernde mon nden. Se wuuri, yo ɓernde mon ɓuuɓu jep. Cippine ɓernde mon nden haa nde ɓuuɓa jep. Wonaa ko fii ɗum ɗon. Mi anndinay mo ko debbo, ko mi debbo. Ko nano o ɓilkitiri, ko nano mi ɓilkitiri. Mi hollay mo ko fuɗata si sedda. Mi anndinay mo ko debbo anndi ko suuɗi kon ka suuɗi. Mi hollay mo gore kala yiiday kono yaadata. Yo ɓernde mon nden ɓuuɓu. Nani ma. Ay, ɗe balɗe ɗo, lan heɓan ma jeune hum. He, sa yiw kun, hakkunde en Allah ko 10 ɓen. Jeune hum. Ko gore jam honno yantenan. Ko suka goo kay ka, wonɗo ka quartier amen. Présenté lam. Wo ko to o iwri, honno yantena, wo ko Europe o iwri. Europe? Ye, Aïssa, a hooli ɗum noon? Hakkunde Allah e lan hooli, parce que min présente ɗo honno suka o, suka ɗa ko ɓuy mi hooli mo. Min weldi moƴƴano ko quartier gooto min woni. Jooni noon on sendi wo ko honno mo faala? O faalnan jombude. Jooni noon o yahi ka maɓe maɓe? O yahan toon taw de. Jooni noon an ko honno hoolortoɗaa ɗum? Lan hooli mo de, min de hilan hooli. Awa, yo Allah moƴƴina en. O inni de o yahoyay toon, kono o yahaani toon taw. Awa. O inni o yahaani toon taw, kono min lan hilan hooli o yahay toon. Ɓay jombe golɗe, a konti taw école ma taw seeɗa. O inni o jombay la. So jombi la mi janngay no. Ko ɗon ɗo wonta. Ɗum ko problème no. So jombi la. So jombi lan ɗo, o naɓi lan Europe, mi kontina jannde an nden Europe an kadi. Ko noon ɓe wolta haa ɓe jombo ma. An kadi Ceerno accu ɗum. Awa accana. Min lan hooli mo, billahi lan hooli mo. A faalaaka mi yaana en Europe. Lan faala, de yo Allah moƴƴinan en. Si mi yehi Europe, o jonnano, honno yantata, mi jonnano ma invitation. Yo Allah moƴƴinan en. Ɓay ko ɗum wiɗa. Min ɗo hilan hooli mo, hilan anndi en. De wata enen fof ko ɓe yahen Europe. Yalla, o jaɓi de, wata enen. Retour de Bachir et Linda. Ko nena ñaadi mu, ko baba ñaadi mu, ɓe wawata wiwde ɓe senda ila e Linda. Nena ñaadi wo, ko baba ñaadi wo, wawata wiide ɓe senda ila e Bachir. Ko Linda ɓurani mi. Bachir welatan mi. Ko Linda welatan mi. Walle la yandi. Nena nene yo tan senda ni Linda. Baba mbora yo, walle la fiyo. Ine bi sabbade yimɓe ɓe woli. Kono min miɗo andi giɗo am mo ngartay. Mine bi Europe, mi fala ka goto. Samsi, yandi kon no mi noddirma. Ko jawwa natana. Yo andi kon ɗo mi faala. Ko fii Linda. Linda neeɓi jooɗaade e ndu suudu haa o nawyi. Hannde o lanni wonde nayojo, ko mene woni gore, ndaaru ɓiɓɓe am ɓen to wino. On Linda no jooɗi habbi o luttuɗo e ndiyam. Hannde ko mi faala, jaka wo baaben makko no accuno, ko ɓe wiyata ko mi annda ko repene. Hombo, baaben hombo? Baaben Linda. Ko ɓe ɗo e ɓe feƴƴinde jaka ɓe ƴettuno papieji ɗin maɓɓe ɗin fof, jawdi maɓɓe ɗin fof ɓe wanno innde Linda. Ah, ok, testament maɓɓe on. Voilà, kono janngi. Hiɓe ƴettuno kaydeji ɗin fof jaka waɗi fof innde Linda. Jawdi ndi maɓɓe ndi fof ko kanko jeyi. Ko mo okkori wo. Anndi ko mi faala ka tigi tigi. Ko ya waɗan Allah waɗana hoore ma waɗana en. Jombana e Linda. Dewga sunna e farilla. Parce que miɗo anndi sa jombi hannde Linda. Jawdi ndin alaa ka yahata, sana e ka men. Ko enen wallitorta. Mi ɗuwoto e muɗum, a ɗuwoto e muɗum haa ɓiɓɓe ma ɗuwo e muɗum. A faami? Hannde si janano ari ƴettiimo ɗo, naɓi. Wona jawdi ma, jawdi fof na to woni yaarude. Ko toon. O accay nge mellele. Mi faalaaka noon ɗum ɗon. Ko ɗum mi faalaa, ko ya jombu Linda. O yejjita on luttuɗo e ndiyam. Hara jawdi ndin yaaraali nokku goo. Parce que hannde sa jombiimo, biyenji makko fof ko biyenji ma. A faami? Ko o jeyi kon fof ko an jeyi. Waɗana Allah, waɗana mi ɗum ɗon. Wona ya miijito ko juuti. Hay, hay, hay. Wona ya juuti miijo. Wota miijito few, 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 few ko faalami ko ya innan a jaɓi. Hara sago an on heɓotono ko janngo waɗayno. Jooni ella alaa. Ko mi wi'i on, mi jaaboto on si Allah jaɓi. Inchallah. Yandi kon mi faala wona ya innan de a jaaboto lan. Jooɗoɗaa ɗo yontere, jonte ɗiɗi hara mi nanaali parole ma hay e huuda. Min wona ya retardo en ɗo. Mi hewti. Few non. A faami? Si Allah jaɓi. Parce que ko mi faala ko woni ka nder hoore makko ko yen ittu ɗum. Mi yaaray ka Basiru giɗo am, on no ɓuranimmi wonɗo wo few. Ee, Linda, ari. Mi ari, ko fii ma addi lan. Ɓay hiɗa welammi. On no waɗanimmi jikke mi. Aw.